Muhammadu Siraajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkuure yiɗɓe mum jaɓi Allah njokke Ahmada. Ƴeew haala maako o Allah tan woni golle maako. Allahu Rabbi zil majidu yazidu karama sheikhan bi sa'idu. Ta'ala Allahu Rabbi zil majidu yazidu karama sheikhan bi sa'idu. Yo joomen ɓeydu toowal ma habiban e nguurndam ma Muhammadu bi sa'idu. Jokollo daneejo terɗe daneejo ɓernde. Fatiha laabi nayi, Salatul Fatiha laabi 70. Noddi Allah waahidu nooti maama. Ngare njahoyen to Sheikhan bi Sa'idu. O alhajjijo alimu kulli fannin, biyaaɗo Muhammadu Najili Sa'idu. So neɗɗo yi'ii ma, ma nani haala maaɗa, o anndat ma yo faydu ko bi Sa'idu. Gila Ndakaaru haa yette Sawakin, ne yerdi e haala Sheikhan bi Sa'idu. Ne haani ɓe yerdo yo sabi goonga njiɗɗa, mi hunorike manngu joomam bi Sa'idu. Gila golleeji maaɗa e haala maaɗa, siraaɗan mustaqiman bi Sa'idu. Kitaaballahi, ayatul Qur'aana, hadiisu Nulaaɗo huftiri bi Sa'idu. So Allah nawii ma Fuuta e Kaasamaasi, njiyaa burhaana Sheikhan bi Sa'idu. Madina Gunaasi nuurɗi haa wi'aama, ne nanndi e faasi Sheikhan bi Sa'idu. Yo joomen ɓeydu diinan humma elman e saare Gunaasi Sheikhan bi Sa'idu. Jokolɓe raneeɓe geese kazaaka ɓerɗe, dariiɓe na pella diine to bi Sa'idu. Ɓe njaɓi yamiroore maaɗa e kuule maaɗa, Ilaahi yarnu min nuuru Sa'idu. Ilaahi kolloyaa min yeeso maaɗa e yeeso Nulaaɗo maaɗa e bi Sa'idu. Salaatullaahi juulɗam duumoyiiɗe, yo ngon e Nulaaɗo maaɗa e bi Sa'idu. Kaza aaleeɓe makko e saahibaaɓe, wa aali muhabbatin ibnu Sa'idu. Ilaahi naannoyaa min jannatuuji bi hurmati Ahmadin wa bunu Sa'idu. Ilaahi nanngu junngam min e yimɓam e jam aram yiɗaande to bi Sa'idu. Noddi Allah waahidu nooti maama, ngare njahoyen to Sheikhan bi Sa'idu. O alhajjijo alimu kulli fannin, biyaaɗo Muhammadu Najili Sa'idu. So neɗɗo yi'ii ma, ma nani haala maaɗa, o anndat anndat ma yo faydu ko ɓii Sa'idu. Gila Ndakaaru haa yette Sawakin, ne yerdi e haala Seykham ɓii Sa'idu. Ne haani ɓe yerdo yo sabi goonga njiɗɗa, mi hunorike manngu joomam ɓii. Fatiha, Salatul Fatiha. Muhammadu Siraajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkuure yiɗɓe mum jaɓi Allah njokke Ahmada. Ƴeew haala maako o Allah tan woni golle maako o sunna tan. Tijjaani o ne o jokku tan waɗi juulɓe ndenti Muhammada. Nguurndam nayi tiɗo maaɗa kay, sabi faabu maaɗa e juulɓe kay. Miɗo anndi yimɓe ne nganndi kay, ɓure ma Habiibu Muhammada. Ƴeew Fuuta fow ɓeen kam jaɓi, e ɓe Allah anndini aan suɓi. Kala rokkanooɓe ma kam kewi, daranaade sunna Muhammada.